pular tan jogi nogas e go fedde inde te fedde inde hen fof lawanoma wima ɗum ɗo ko ni foti sifrade gila anda holno ɗum sifri sa itti jomiraɗo o ko Allah o ko indama ade walla so ɗum ala kala ko luɓa tawde en cuwa dañan ɗum helmere jofire o ɓe mbima kala ko murliɗe yo jofiri nde ɓe mbima kala ko juuti yo jofiri ngol ɓe mbima kala ko waɗi wero yo jofiri ndu ɓe mbima kala ko werti yo jofiri ngo ɓe mbima ha pelle nogas e goho ɗe kawri ɓe mbi pular sa ƴeewi ɗum foof pelle inde woni classe nominal jofirte ngue ko gueɗe jeeɗiɗi tan ɗum noon goppatmi ɗon namdal mbo wuuri so en garti ƴeewen holno ngal sufrete saabu ko Yerodoro Diallo tonggui ɗum gueɗe jeeɗiɗɗe Yerodoro Diallo gueɗe jeeɗiɗe tan e pular jofirte ngue Yerodoro Diallo tonggui ɗum e windande wotere ƴeewon mbar mon jalten kelme ɗe o wi yiɗi ngue muñi ngue remi ngue ari ñaami ɗaccidimbo e ngue jobdi ngue ko ngue son jaltini ɗe ngewoji jeeɗiɗi kado mon nan ɗo mo wuuri inchallah mbaɗen duwa